weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to babaɓe to juude jeeri to juude waalo juude jaaɓi to hayre gollere to hayre mbara to seeno busoɓe ko on takkusana juula ha to galle ceerno abdoullah maliga buso to kasgay ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie avion lanadi wa kaka mauritanie airlines ka leydi mauritanie juurinoka to Cotonou ƴettude kérosène ko ɗon citerne jinde dokkanoɗo kérosène duƴƴi e lana ka ɗum saabima pan mawɗo no feewi to leydi sénégal accident waɗi e dow autoroute dakar hay goto mayani hen kono yimɓe ɗiɗo mbarmi hen to leydi mali fodde capanɗe tati e nayyi conseiller wondude ministre conseiller ji e vice consul aji nodditama e nder leydi mumen taw ko wonnoɓe caggal leydi wonɓe fin de mission diplomatique mumen to leydi côte d'ivoire ko rafi kulɓiniɗo kawniɗo no feewi mo suwa andede mo mbiyata maladie mystérieuse ko ɗum feeñi to wuuro wiyetego to wuuro to woto tawatego sara boakem to leydi kabaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to pakistan kalene jaltugol aduna mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano son keɗima ɗeɗo daaɗe almuɓe ko yidde siftinde on ko jejitano ko fate ziyara annuelle ziyara baɗateɗo kala hitande taw ko ziyara ceerno abdoullah malika bousso mo seeno bousso mo kasga hono ceerno elhaj mamadou bousso khalifa galle o tawteɗo ɗo saaha joni to dakar hono ceerno amatijane bousso tawateɗo to kasga ceerno bounoumar bousso tawateɗo to nakchatto ceerno hamme bousso tawateɗo to seeno busoɓe diallo alassane hamme tawateɗo to belgique jettinde ɗo kayido eɓe tintina eɓe ciftina eɓe bismo dendagal julɓe dendagal hoddiɓe dendagal almudagal dendagal seremɓe e dendagal kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah e ziyara annuelle moɓe mbaɗanta ceerno abdoullah malik bousso ziyara o waɗata koto kasga hitande hikka nde noon ziyara o ko ñande sappo e goho e ñande sappo e ɗiɗi lewru colte gonɗen ndu dendagal guure taariɗe ko wayno kasga rewo e worgo seeno busoɓe hayre mbara hayre gollere e ko taari ɗum kala dendagal guure taariɓe ɓe leydi mauritanie e sénégal kala ene bisma e ziyara o ma mbiyen dendagal kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ene bisma e oɗo ziyara siftinde on noon yettiniɗo kayiɗo ko musidɗo men sehil men hono biteɗo diallo alassane hamme tawateɗo to leydi tawateɗo to belgique noon dendagal bandiraɓe oɗon mbiya bisimilla moon e oɗo ziyara ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadiɗo ɓalawalla edanowal kala ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo ceerno djiby sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno djiby sy ene yarnoɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa
ceerno jibi sine yawran ɓen worɓe usuraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni madde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni joni ƴetta ɗum jiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno jibi si caggal nde waɗi tour de leydi sénégal arti oɗo saaha joni omo tawi nder leydi mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno jibi si numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko whatsapp kala noon donc heɓdiri ceerno jibi si omo gollodo mi yi kono wiye ceerno alassane sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno alassane sy ene wayno ko ceerno jibi si keɓɗani ceerno jibi si ne wiye dendagal kiline mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno jibi si ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nedduɗo haalis wannede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno jibi si ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibi si mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gurel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkorji nooro ari ko walludena e safrudena ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no haako wargani a ittade hen ko jamineɗa mbaɗa hen ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodire gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tongoje gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe jangti toon kala so tawi aɗa wondi heena jokkodira e tongoje gorel teya so tawi ko tongoje gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye mena cafroɗena gorel teya dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo joyiya lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen lana ndiwa ka leydi Mauritanie ka hinde Mauritanie Airlines juurinoka to Cotonou ina ƴetta kérosène tawi ko vola L 640 L 60 143 ko taw kadi ko camion to ko juurinoɗo noon ko camion citerne jundinoɗo kérosène garno ko rokkude ko kérosène ko on camion filmi lanaka ɗum noon ko felmande mawde no fewi to bowallade diwaji ngala Cotonou lanaka noon ko ummotuno ko Brazzaville lamrugo leydi Congo ko rewi Cotonou yidde ƴettude jippinde kileneɓe e ƴettude kérosène ko adi kay kaka yawta to Bamako ko ɗon tigui ka heeɓi felmande taw ko camion citerne caggal nde felmande nde noon felmande ka felma ɗon felmande musde no fewi wonnoɓe e ndera camion wonnoɓe e ndera lanaka kala ɓe tini felmande nde kono ko 1 heure caggal muɗum nde ɓe mbawi wiyede kamɓe kala nde ɓe jippoto saabu kay lanaka wawa ɓennude saabu ko hekka choc mawɗo no fewi caggal siftinde on noon kan lana soka umminoma ɗon mbiɗen ko ɗon ka rewata Bamako ko ƴuƴine kilineɓe ko adi kay kaka fata to nakcota accident waɗi ko ñande aljuma ɓennuɗo ko choc mawɗo no fewi saabu ɗum dartini dendagal dartini ya gar golle makka e ɗum noon choc o noon mbiɗen ɗum noon kanko compagnie Mauritanie Airlines noon ɓe ɓayi ardiɓe compagnie o mbaɗi communiqué mumen hollirde kay e nder hello maɓɓe Facebook hollirde kay caggal nde camion félicitama filmi kanka lanaka taw koka hinde B 737 bar 800 to bowal laadengal Cotonou ya garta taw ko vol 6143 du 3 février ummonno ko Cotonou faya Bamako e Bamako nakcota waɗama annulé ko noon kadi vol 6147 647 pa fonnoɗo wadde kay jokkodiral ñande joyiya lewru février woni ñalawma hande o taw ko jokkodiral ummade taw ko jokkodiral ummade nakcota faade Dakar Bamako Libreville Cotonou Bamako Dakar nakcota on kadi waɗama ligne kadi waɗama annulé Mauritanie Airlines noon ene yafno dendagal kilineɓe mum ha tenti noon kay ɓen kuppunoɓe biyeji taw ko fonnoɓe yaade e ɗiɗon e oɗo saaha mo gonɗen eɓe gandani yimɓe kadi wonde équipe mabɓe dari dowle mum no ponno ha wawa ha tigui golle ɗe mbawa artude hano hannirtani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni PAM woni programme alimentaire mondial des Nations Unies ko catal kalfinangal ko fate haɓade heegue ɓe umminima guila ñande alkamisa campagne taw ko campagne wallude e fabade to banggue guura woni campagne d' assistance alimentaire tawi kadi koye mbadi rokkirde halis woni transfert monétaire en espèce fodde ujunnaje nogas e temedde joyiya foyre woni famille e ɗum noon ene qime ha temedere sappo joyi ujunere neɗɗo tawi kadi ko ɓurɓe miskinade ɓe ɓurɓe miskinede ɓe ɓurɓe miskinade ɓen heegue fuɗɗi kay dogde e dame galleji men ko ɓen woni jofaɓe tigui e ngal ɗon ballal ɗum noon taw kadi koye nder lebbi tati ballal ngal noon waɗata mbiɗen ko nder wilayaji tati tawateɗi e nder nakcot hoore kala neɗɗo kala lewru ne heeɓa ujunnaji joyiya ugoya taw koye limore hinne nde ene qime ha sappo e nayyi dollar mbiɗen ko nder lebbi nayyi ɗum fuddoto kay ɗum fuddoto ko guila kay ɗum koye nder lebbi nayyi ɗum fuddoto noon koye lewru février gonɗe ɗi ɗum fuɗɗi ma ya ha lewru mai 2023 projet o noon laati koye ballal USAID woni agence américaine de développement international e ballal ministre fédéral de leydi Allemagne pour la coopération économique et du développement ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen landa RAFD woni parti rassemblement des forces démocratiques ko landa lunda ardiɓe landa ka noon koleri aseta hanki o wonde koɓe jembiniɓe sumgoji tijjaɗi ko ɓoyani e nder leydi he tawi kadi ko sumgoji municipal législative et régional sumgoji ɗi noon ɗi tijja waɗoyde koye lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ko caggal noon nde ɓe gayni congrès mabɓe to gonen tigui ɓe pelliti jeeyade kay
e gembanade ɗi ɗon sungoji ɓe erima noon dendagal yimɓe landaka kala moni kala nde wawata kay ƴettoyde tigui wawata windu yettuyade e liste uji révéla batteɗi oɗo saaha joni ha jomumen mbawa winditade hano hannirta ni beele kay mone mabɓe kala ene wawa défendude miijoji landaka enenne ɗen mbaɗa erago tan faade dendagal Mauritanie naɓe to mbawi wonde kala e neɗɗo haaju jogui kala nde woppata haaju mum kay wawa yaade windude yaade e liste uji électoral suɓo kadi e leydi walla cuɓorɗa wuuro e région to jiɗɗa centre to jiɗɗa votoyde so tawi kadi a rokkama kartal maɗa ƴeewa tigui so tawi ko namdinoɗa ko ɗum woni ko winda hen so tawi ko ɗum bisimilla so tawi wona ɗum aɗa wawi fewnidde ko adi kay kada yalta oɗon bureau de vote eɗen mbiya tan noon yimɓe yo gandu ko fate winditade e ko fate votoyde neɗɗo kala ene foti wadde ɗum gotana kala mo ɓerde ma nangui kala mo jiɗɗa so ɗum ala hayso ko bulletin nul woni bulletin blanc aɗa wawi wodde ɗum noon wodde ko droit civique wonande kala innama aden ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni yentu nakshot to nakshot noon tournoi taw ko tournoi fuggu koyguel ene yuɓɓino toon oɗo saaha kala ma en ketto hen cimtola musidɗo men seydi men Baby Sy mo Capital Seba FM. Baby Sy, assalamu aleykum wa rahmatullah. jam hire mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma weltare TV jam hire ma Ghalii Abuu Bah hande ko dimanche 5 lewru février hitande 2023 jonti kabaruji men e coftal ɓalli championnat Fouta édition 2022-2023 kettowel ɗo e Nouakchott to arena Sebkha mbiyen cité aka gandi ko hande noon woni deuxiéme journée o noon wawata fettude ko hande 5 lewru ɗiɗo ɓuru hitande 2023 tawi ko sanga waktuji 15 woni sanga 15 heures fottata noon premier match o ko hakkude Sangi wondude e kay haydi deuxiéme match o noon ko hakkude Taccan wondude e Likseba Gural Yaro ko sanga waktuji 15 pawɗi hojomaji 40 woni 15 heures 40 troisiéme match o noon ko 16 heures 20 juwata hakkunde dubbango noon jabboto ko calgo 17 heures pile ko hakkunde Cide e Darel Barka 17 heures 40 ko hakkunde Ganki wondude e Jowol so yaha 18 heures woni waktuji 18 pawɗi hojomaji nogas ko hakkunde Taccan e Bogge Escale so yaha 19 heures waktuji 19 ko hakkunde Makama wondude e Silla 20 heures pile waktuji nogas ko hakkunde Rinjaw wondude e Jingue ha joni ko yoyte coftal ɓalle si ha waktuji nogas pawɗi hojomaji nogas woni 20 heures 20 ko hakkunde Sinthiou wondude e Bogge Base ko ɗum ɗo woni ko tonguɗen kabaruji ko yoyte coftal ɓalle si Baby Nouakchott gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina. Baby Sy golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan Taccani ne jogui caɗele mawɗe no fewi so fottude kay e équipe mo Likseba Gural Yaro habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Mauritanie e to tournoi mo leydi Mauritanie paten tigui koto leydi Sénégal équipe fugu koyguel mo leydi Sénégal ɓe nawi kuberi taw ko CHAN 2022 ɗum noon fettanno ko final o noon ko asata hanki jamma ɗum fetti hakkude mabɓe e leydi Algérie ɓe ɗaftodiri noon ɗaftodiral ngal noon ko équipe leydi Algérie woni wiyeteɓe Fenech de l' Algérie kamɓe ɗaftodiranno e les Lions du Sénégal ngel ɗon kawgel noon ngol ɗo noon woni tigui lawol garwinigol woni pour la première fois ko équipe mo leydi Sénégal ene heeɓa kay ndiɗo kuɓeri ɓe ɗaftodiri noon ɗaftodiral ngal yeehi ha 120 minutes tawa kadi ɓe mbaddi ko ɗekki caggal ɗum noon ɓe jeeyi ko wiyete fayi petta woni tiro bi ko caggal noon de joueur leydi Algérie tati tigui fayi petta muma sakket ko ɗum rokki équipe leydi Sénégal woni les Lions de Teranga mbawi tigui heɓde polgu on paami tigui kuɓeri ndi fati to leydi Sénégal caggal laati leydi Sénégal laatima hikka champion d'Afrique ɓe des nations ko d'Afrique des nations ɓe laatima kadi champion de CHAN Lamine Camara ko joueur leydi Sénégal on nene subama ñalawma hanki o nder match o waɗama tigui lomde match woni tigui neɗɗo ɓurɗo mantinade e nder oɗon match taw ko final pettinoɗo hakkude mabɓe e leydi Algérie Macky Sall hoorejo
windi caggal kayde ɓe keeɓi polgu o holliri hen weltare makko mawde no feewi o windi ɓataki makko hello makko Twitter yettude e mande e jarnude ɓeɗon baroɗe de leydi Sénégal e hollideɓe kadi wonde ɓe beltini e ɓesgu leydi Sénégal kala ko noon kadi hono Ousmane Sonko kañum e hoore mum holliri hen weltare mum mawde no feewi tigui e guelɗo e guuɗo polgu ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni e dow lawol jangol woni autoroute ko oto mo hinde Ford to kañum tigui yani ha ponoje ɗe bayliti payi dow woni tigui hawa aji hay goto mayani hen kono yimɓe ɗiɗo jolnoɓe hen ɓe gañima hen ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni yento sali hono brigade zonal de DS Kos mo Thiès teɓima ñande 3 février sanga 20h sagata biteɗo Samba So noon ko jooma rewɓe ɗiɗi bamuma sukaɓe jeeyo ko tigi ko éleveur to Sindia o nanguira noon koko fati escroquerie woni funtude yimɓe e wiide tigi woni koko e wiide ko woni ko hunde tawa wonani tanko noon o dartono e kala saaha ko yaade chantier ji omo namdo ɗina chantier ji ko fati kayitaji autorisation de construction aji so tawi jomumen ngala o nanga ɗumen o namdo tigi koppereje walla tigo wi ɗumen yo gaddu haalisaji fene ɗumen ɗiɗon kayitaji biteɗo autorisation o sakkiti noon escroquede ko biteɗo monsieur Ñane noon jinnoɗo tigui joguinoɗo tigui madde mum chantier mum to Popenguene on noon holliri ko fuɗɗi sakkiti ñamande ɗum ko 50.000 woni ujunaje sappo franc CFA ko ɗum woni ko sakkiti ñamande ɗum yimɓe hewɓe kadi kolliri wonde o gallima ɗumen ngalloji kewɗi baɗini e oɗo saaha joni noon o wiyama teeɓa eɗen mbiya noon kala ko neɗɗo yiiɗa tine mum oto jaɓa ɓooya e muɗum habaruji men e ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni to Guédiawaye ñande jamma 2 lewru février 2023 ndu gonɗen ɗum koko hulɓini ko tana musɗo waɗi to legal bitegal angle mus tawetegal to Guédiawaye e nder zone la SCN Diakhana ɗum noon waɗi ko sanga 21h ko biyeteɗo Cheikh Abdou umurnoɗo to Touba ko ɓoyani ari e nder Dakar kañum tigui fittani mum itta tawa yoɓi fittani makko ko sehil makko biyeteɗo sehila makko biyeteɗo Layi ko kañum tigui itti fittani makko caggal kayde luural ari hakkude mabɓe bone ujunaji ɗiɗi ko ɗon tigui Layi o noon teska kala nde o yiya kala nde o yahata omo heewi yoɓade laaɓi makko ko ɗon tigui o duftu laaɓi ki o yoɓi fittandu oɗon biyetenoɗo Cheikh Abdou ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeyana to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Isaga Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah tama e ɗemngal heɓɓe weltare TV kabaru gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor rafi cancer ina wayno mawninama ɗo hanki hôpital régional Ziguinchor ɓe kolliti yidde mabɓe noon dañde kaɓirɗe nde wonno yimɓe hewɓe eɓe gondi e rafi cancer ɓe kolliti kadi temedere foof ina wayno 60 e yimɓe ɓe ko wonduɓe cancer noon ɓeɗo jagga jofe ɓeɗo jagga hunde fof cancer ne wawi jaggude hay nguru ɓandu maɗa ɓe kolliti noon yo laamu ngu waw daranade ɓe wawde hokkudeɓe kaɓirɗe ɓe mbawa wallude yimɓeɓe beela daña safaruji bebɗi ko ɓuuri yawde yaccade ina wayno ɗum ɗo kadi Sédhiou mawnini e Bignona e Oussouye kamɓe fof ɓe mawnini oɗo ñalawma ɓe kolliti noon weltare mabɓe e dennagal yimɓeɓe rafaɓe ɓe eɓe noto doctoreɓe ɓe en kalino hanki ina wayno kamɓe espagnol arɓe ɗo e Sormale arɓe ɗo e mboto e coopérative dental mboto wawde wallude Sormale naɓe ha mbawi hebde ɗeɗo masiŋaji ina ballitaɓe e demgol guese maaro ɓe mbaɗi juuɗe mabɓe kadi ina wayno rewɓe ɓene kadi ɓe balliti ɗumen ga e sardinŋaji hande goto fof nana jogui hande jardin muɗum ina wawa gollude hen kamɓe ɓeɗe espagnol en kaalino ɓe ballitiɓe kadi samdu froid ina wayno yeeyirde tew e yeeyirde liɗɗi ɗum ɗon ina nanɗo e dow hayre nde ko bebbe mangane en ko kamɓe goni yeeyoɓe ɗon hande e oɗo samdu froid so tawi en jawti ɗon Ghalii Abuu Bah an Moussa gonɗo to e docteur gonɗo to e babaɓe o holliti weltare makko fewde e weltare TV omo heeɗo on cengɗe ɗe fof ne keɓe ɗo on eɓe beltani on kadde beltogol weltare TV musidɗo mon Amadou Issa Keɓe gorko mbotto
kabruji ɗofɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallo kewande jam. Allahumma amina Sidi Kebe Amady Sa Kebe golle ma juuɗi peewi se nommima to Ziguinchor koto leydi Mali paaden Abdoulaye Diop ko jaago gala kalfinaɗo ko fateje gueɗe caggal leydi e jokkodiral hakkude leyɗele o woni tigui koye keɓogal mawgal no fewi ko fati e wayloji ɗo ɗamini wadde e ɗeɗo balle tawa kadi ko fati e nder ambassade uji e consulat ji joɗaniɓe leydi Mali caggal leydi tawi kadi ko wonɓe fende mission men diplomatique fodde capanɗe tato e nayo hakkude ministre conseiller et vice consulat wonɓe caggal leydi mbaɗama rappelé kamɓe kala yoɓe gartu e nder leydi Mali caggal kayne nde ɓe gayni mission mabɓe ɓen capantato e nayo noon ko ɓen goni hono Moussa Mahamadou Cissé on ko conseiller à la délégation permanente du Mali auprès de l'UNESCO wondude Souleymane Karango on ko vice consul du consulat du Mali to Lyon wondude Aboubacar Dolo on ko premier conseiller to ambassade du Mali au Paris to Paris wondude Bakary Dembélé on ko ministre conseiller to ambassade du Mali to Paris wondude Moussa Keneya Kodjo on ko consul général du Mali tateɗo to Paris wondude Paul Hervé Diara on ko vice consul au consulat général du Mali to Paris wondude Aboubacar Abda Maïga on ko conseiller consulaire au consulat général du Mali to Paris wondude madame Fofana Awa Dembélé on ko conseiller consulaire au consulat général du Mali to Paris wondude Kanissou Koulibaly on ko représentant adjoint à la mission permanente du Mali to New York wondude madame Maïga Fatoumata Silla on ko deuxième conseiller à l'ambassade du Mali to Ottawa wondude Baba Seybani on ko premier conseiller to ambassade du Mali tawateɗo to Doha to leydi Qatar wondude e biyeteɗo Mori Koulibaly on ko deuxième conseiller à la mission permanente du Mali to Genève et madame Nakko Matraoré on ko troisième conseiller to ambassade du Mali to Genève wondude Hamadou Al-Bashir Mahamadou Touré on ko conseiller consulaire au consulat général du Mali to Lyon nder leydi France wondude Souleymane Diara on ko conseiller culturel à l'ambassade du Mali to Paris et madame Koumba Touré on ko conseiller culturel to ambassade du Mali to Tunisie wondude Demba Koné on ko ministre conseiller à l'ambassade du Mali tawateɗo to Caire e nder leydi Égypte Harouna Salifa Samaki on ko deuxième conseiller to ambassade du Mali tawateɗo to Caire wondude Abdina Napare on ko ministre conseiller to ambassade du Mali to Libreville o leydi Gabon Al Moustapha El Hadji Diko on ko premier conseiller to ambassade du Mali tawateɗo to Beijing wondude Boukari Bokuma on ko deuxième conseiller to ambassade du Mali to Beijing wondude madame Inna Soussoko on ko troisième conseiller to ambassade du Mali tawateɗo to Beijing wondude Boukara Bin Minta on ko conseiller consulaire au consulat général du Mali to Dakar wondude Dramani Idrissa on ko conseiller consulaire to consulat général du Mali tawateɗo to Jidda to Arabie Saoudite wondude Mahamadou Munkoro on ko conseiller consulaire to consulat général du Mali tawateɗo to Douala e nder leydi Cameroun wondude Bella Ko Touré on ko conseiller culturel to ambassade du Mali to Rabat e madame Keita Fatoumata Mbacké Diko on ko troisième conseiller to ambassade du Mali to Caire to leydi Égypte wondude Drissa Dioura on ko conseiller à la communication to ambassade leydi Mali to Abidjan wondude Gamara Gamar Aksonda Diko on ko conseiller à la communication to ambassade du Mali to Dakar wondude Nouhoma Mahamana Haidara on ko ministre conseiller to ambassade du Mali tawateɗo to Abidjan e Aliouna Dembélé on ko deuxième conseiller à l'ambassade du Mali tawateɗo to Ankara to wondude to leydi Turque wondude e madame Keita Nana Bonkana on ko conseiller consulaire to consulat général du Mali to Abidjan wondude madame Kano Yatasaya on ko conseiller consulaire to consulat général du Mali e Abidjan sakkeɗɗo ko capitaine Adama Touré on ko conseiller consulaire e nder consulat général du Mali to Abidjan ko ɓeɗo capantato e nayo wonɓe fende mission mumen diplomatique nodditaɓe yo gartu ha laaɓa e nder leydi Mali ko adi kay ko wonɓe ene jaaha lomtoyade ɗumen habaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗena
Kapom kanka horo ko wuro tawatego e nder hakkunde leydi Côte d'Ivoire ngo waddani wuro Boke e nder lewru décembre he noon fay joni teskama tigi rafi kulbiniɗo si taw kadi ko rafi kawniɗo mo ɗum kuɗo andede holko woni ko ɓe mbiyata maladie mystérieuse ne tawe nder hen e nder rafi o noon oɗon rafi noon teskama o ɓuuri yawrande ko sukaɓe tokosɓe saabu kayam rafi o fuɗɗima yoɓade pittali tuggi décembre faari oɗo jahas joni fodde yimɓe nogas mbasi toon pittali men capanɗe 9% woni 90% noon eɓe rafi o yooɓi pittali men ko sukaɓe saabu kayya e nder ɓen hen sappo e jeetati ko yaroɓe hakkude hitande fay duuɓi jeetati kappo kangoro noon ko wuro tawtengo kilométre ji jeeɗiɗi hakkude muɗuma e wuro witengo Boke kabruji men jolam jaɓeɗo ditten kabruji men koto leydi Pakistan Pervez Musharraf ko men ɗo wonde horejo leydi Pakistan o yalti aduna aleta hande joyi lewru colte 2023 to Dubai koto ko général ɗon kata étoile o wonno ko kudeta noon dirguinno laamu makko e dirguinnoma jappere laamu guila nden noon ko dogɗomo moltoyno to Dubai ko tono yalti aduna ko armée leydi ndi noon kañum ɓayyini communiqué mumen hollirde kay jaltugol makko aduna e hollirde hen kadi sunare mumen mawde no fewi horejo leydi Pakistan oɗo saaha joni kañum e hoore mum waɗi communiqué donademo donade fami makko kala e donade leydi ndi kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerra ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habruji men e ɗemgal pulaar ɗo e sowtere he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah tawi koto Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe nangani en karallagal ha mbawan yiden to banggue nati ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ketki malaki jaam ñalawma janggo ma ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sara yo jaam Allah jogomi jogo on